komin garani hande Louga ko wadgol formé nogas jowo neɗɗo nden nogas jowoɓe noon ko soolimo wiya yo ar waɗaɓe formé ɗum addi min gay hande ko forma ɓe ko wiyete ko audiovisuel manam kala ko ganduɗa hoore man no wawi yaltu e télé walla ko wayno télé mo kala mo andi hande Sénégal no sohli sukaaɓe dañɓe golle wona ko weeɓi tawde noon ɓe cohli dañɓe golle sa formi ɓe ha paari timen tinnima seeɗa ɓe mbawi dañ matériel ɓe darano koye maɓɓe ɓe daña entreprise maɓɓe si tawi ɓe keeɓi mbaɗo ɓe ƴettu moɓe yoɓa no moƴƴi entreprise de presse naɗo walla goɗɗum naɗo kono soɓe daranima koye maɓɓe mbawi audit entreprise aji maɓɓe ɓe daro hen saabu min waɗi ɗo min mbaɗi noon ɓe ganduɗa hoorema ɓe mbaɗa formé en audiovisuel ha paari ɓe ɗaɓɓana caméra ɓe ɗaɓɓana chaise eji ɓe ɗaɓɓana base ɓe ɗaɓɓana ha ɗum foof timmi ganduɗa hoorema sa formino paari a walli ɗum dañi kayitaji makko a walli ɗum o dañi matériel après kam o wawat daranade hoore mum te so darnima hoore mum mo wawi ƴettu ko yahata yimɓe jowo wande sa formi nogas jowo neɗɗo a sowat ɗum laabi 5 ɗum woni entreprise ganduɗa hoorema ɗum ƴetta sukaɓe ɗum wallat ɓe ha ɓe gacceya caggal lesɗe walla ɓe ndewa e maaje walla ɓe ndewa e désert e ɗum foof ko caɗele mawɗe kono so tawi neɗɗo wawani hoore makko ko ɗum ɓuuri semmu ko ɗum ɓuuri sellu